بسم الله الرحمن الرحيم. سنة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى على الورى، أي داع قبلكم فدا الوجود، فحلا كسرى هنال قيصرا. ربنا الله من سواكم حل أولى على الورى، في نور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصارت دمع يجري. ومن تبعهم سلم في دين الله في سنته الى يوم الدين. وبعد، الحمد لله، سناخذ درسا، موضوع درسنا اليوم باب باب من تبرك بشجر او حجر ونحوهما. وموضوعنا المساله الثامنه، الامر الكبير، وهو المقصود انه اخبر ان طلبهم كطلب بني اسرائيل لما قالوا لموسى اجعل لنا إلها. التاسعة أن نفي هذا من معنى لا إله إلا الله مع وقته وخفائه على أولئك. العاشرة أنه حلف على الفتية وهو لا يحل إلا لمصلحة. الحادية عشرة أن الشرك فيه أكبر وأصغر لأنهم لم يرتدوا بهذا. الثانية عشرة قوله ونحن جزاء أحد بكفر، فيه أن غيرهم لا يجهل ذلك. الثالثة عشرة التكبير عند التعجب خلافا لمن كرهه. الرابعة عشرة سد الذرائع. الخامسة عشرة النهي عن التشبه بأهل الجاهلية. السادسة عشرة الغضب عند التعليم. التاسعة عشرة السابعة عشرة القاعدة الكلية لقوله إنها السنن. السلام عليكم ورحمة الله. لنسمع إلى تفسير الآية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ذي الشان عظيم السلطان، شديد البرهان، قوي الأركان، ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ونعلم أن ربنا على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبي طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى بإنني جرى ومن جنغنين مسألة جكم دينيدي قرتنا لبها بابول واللسنو لنها مودم تقى درسي جمين شاليدي بابول من بو كنغول جوم دفتر ألا شنيلو هنومو أكم والجنة. الإمام محمد بن عبد الوهاب التميمي النجدي رحمه الله موجب بوجلاتنا رغتنا دفترين ديرو. لا شك جرى بأندل بأدم أجرسد بأندل كلنا دفترين ماكو جنغا فو بأدم يندنبي رحمه الله اللهم هن مليوكم والجنة لمهوتتم هؤوني من برجاري من بإذن الله عز وجل. إن نترى التي اندوالين إن يقتتوا بموجب ببيرو. إن نترى جومرا ومن تجروا بانيرو فامنا إن آياتي اللي شنيرو بأحاديث رسول الله آياتي بحديثة جغردها دفتير البني بفائدة جغرتنا لدر آياتي من بحديثة جمن غم كان جووني يام دو بردمن دو بردمن كباي آياتي بحديثة جرو بردمن نجورا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. إن نترى الله شنيرو وقتنا بردمن بردمن من دكبال نياما يام دولاتي دو ووندو يام دولاتاكي دو ونيدو ولا نيولدو ولا بودد مارواتي. إن نترى الله شنو ولا يام دو من بوبي النبي جمين، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. جرى بجل بجفتر نيدو أكي أهمية ماري شرح ماري باكين موجي بشفن دينا وشرحيني ها دوبي تالي بي دوبي جوتاجي كنجي من نصر الله شنو اوكي الاندال فامنا ان ديدي كواندو دين رسكو ان بي هوتي نلغو بي كواندو دين. ان نصر جومي راو تدرو بانيرو دو وجبانين هاكو كويتن ولا اخلاص ولا كوغل من غما كوتنغل ولا
ngam to ɗum laatake banni en ceeto ɓe kuugal man daga duniya qable alakhira alakhira bo ulaika humul warithun alladina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun duniya bo allah wi lahumul bushra fi lhayati dduniya dagam duniyaro ɗon albisir dagam duniyaro ɗon seyo dagam duniyaro ɗon waggo ɓernde dagam duniyaro ɗon annora ɓe imanako en nottoro allah senno waɗa e nder yimɓe man bawɗe jawmirawo men peesiɗe hinne allah seniɗo peesi ɗum allahumma taqabbal minna innaka anta assamiu lalim qala alimamu muhammadu bnu abdilwahab allah seniɗo hinnomo o wi almas'alatu athaminatu en darake a mas'ala jeeɗiɗaɓano mas'ala man bo ko ka inno wiigo en en nannoɓe tafsir man amma tiftinoren ɗum ngam ha jaaɓen dow e darinoɗen dow muɗum keɓen mana ko warata bo sonotira ɓe hakkiloji meɗen mana man ka timmida hakkiloji meɗen o wolwanino en fayida ka o wurtinino ha mas'ala jeeɗiɗaɓa saabu en annabijo ɓeeɗo ɗo limgal maɓɓe bakin ujine ɗiɗo nastinoɓe ha makka ɓe nasti nder dina islam kamɓe man ɓe ñami annabijo annabijo suftana ɓe lekki lekki man ɗo ha ɓe mbarkinonoro ɓe lekki man ɓe ɓila kafaje maɓɓe dow leɗɗe man ngam ɗume waɗi ngam ɓe daari hufranan ɓe allah ceniɗo hawtanan ɓe allah ceniɗo nder yimɓe taif nder leñol hudail ɓe ɗon no ngara banni non bo ɓe ɗon no maadi zamaneuji ɓoyma bo mamiraɓe maɓɓe ɗon ngaɗa ɗum to jeyi baɓe man ngaɗi ko ngaɗata ɓili ko ɓilata kirsi ko kirsata allah ɗo hokka ɓe saha allah ɗo hokka ɓe fayidaji ɓe tammino hunde man nde wonde ɓe tammaki nde woɗayi kanjum ɓe ƴami annabijo minen bo waɗan minne lekki bana lekki ɓeya man lekki man to min ɓilini minen bo min keɓa barka min keɓa fayidaji annabijo meɗen attai gueldol ngollo annabijo men wawawi muygo annabijo wiyayi ɓeeɗo ɗo ɗo neɓay ɓe nasti nder islam tami wiya woɗayni mi mettinaɓe ɓernde la kanjum o wi fayida o ɓurdangol mawnugo hunde wonnanande ɓi adama tawhid muɗum yettinande goɗɗa sirku pamaro ɓi adama hani dayto hunde man ngam to daytaki nde o daytaki pamarum pamarum dow pamarum pamarum dow pamaru ma o yaw waɗa mawɗum toggewre ma ko seeki o ñootayi nde patmare nde segdan ɓe durgo zaman waliyaɓe billah ñaw heɓimo o yaha o ɗaɓɓiti o ñawdi la chakka ñawɗo yi o wotira ñawɗo yi o yotira ha ñaw man ngu tilfinamo ngu ñaama ɓanndu maako ngu timmina ƴiyam maako warta o yoora o nafata so ni derraɓe ɓerɗe meɗen ɗo bo woodi ko ñaamata ɗe woodi seyɗanuji ɗon ginnaji ɓe ɓiɓɓe adama en naftuji men ɗon umra en kuuje kalluɗe saabu en ɓeeɗo bo nde ɓe laatake anndal maɓɓe timmidoya masalawol man ɓe ƴami annabijo hayru na kamɓe tan ɓe giɗani hayrude na kamɓe ujine ɗiɗo man annabijo waɗanaɓe ɓe ɓila annabijo ɓe kamɓe man fuu hokka ɓe kafajanaɓe ya ɓe ɓilanaɓe kamɓe ɗo ɓe numi hunde nafande annabijo ɓe saabu en fuwa ɗum ɓesda dina silama yeeso annabijo wiɓeyo dina islam teddirta be laawol ngollo dina islam jawmirawo jippini kiitaji ni boɗɗum ni woɗay allah on suɓata waɗa no yiɗi namin be ma darata no giɗɗen mbiyen ni kam na yahan ni kam na yahata kanjum annabijo waway muñangoɓe waway jaɓgo geldol maɓɓe annabijo lorti dow maɓɓe wakkati ɗon lorta man bo ɗon mari sikkere o mawnini allah ceniɗo o wiɓe ndaye laabi ɗate ta tokke ko artuɓe moɗon gaɗi annabijo meɗen sattini dow maɓɓe mas'alawol jeetataɓol o wi al amrul kabir wa huwa al maqsud o wi en jottake ha mas'alawol ɓurdangol mawnugo ha baabuwol ngollo baabu man tabarraka bi sajarin baabuwol noyi kiita ɓi adama to ɗaɓɓiti ha o barkinonoro be leggal walla be hayre hunde man nde hokkamo saha hunde man nde faddanomo ko hulata hunde man nde fooɗanamo nde waddanamo intere be ko nafatamo o wi mas'alawol ɓurdangol mawnugo kangol mara haaje be waddugo baabuwol mangol fuumagol derraɓe asama noyi sabo samawat ɓaawo asamanji bo ɗume jannatu adnin jannatu lfirdaus mas'ala jeeɗiɗi janngunen ɗo to en paami hade il masail sanadhab ila jannati lfirdaus biidnillah الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت كان جم قتل الله لو نقول ولا ليلون نقول ولا ليلي بيتلي اهدنا الصراط والله الصراط المستقيم اللهم انا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل وهو المقصود أريد مسألة والغلي والتي نفع والبي ودق باب والغلوم
wari bawo masalaji jeedidi mawdi kimmidinidi annahu no fiwoni hawo fistanen ɗum masalawol man ngolewol akhbara أن طلبهم كطلب بني إسرائيل لما قالوا لموسى اجعل لنا إلها أو هبرك به أو جابك به النبي جوي بجامدون دو كل دم جامدون وديك جامدون نبي رون ديني أبينا نجواب إنه هو نبضم يا النبي جام أبي من ودي نعمدوم ودي نعمدي هذا ما توهلا ما وندي ويدو أن نعمدوم هوند من ودي توهيا ما ود هوندي ويدو أن نعمدوم هوند ندو ده ودي kanjum to en juuli no gasɗe jeeɗiɗi on keɓan mbarjaari no gasɗe jeɗɗi man bo allah ɗo sowa no gasɗe jeɗɗi warta temeɗɗe jeɗɗi ilaani inchallah enen to goɗɗo waray firurde bo kallungol man ɗon zunuba man ɗo yoyotira kanjum ɓe ƴami annabijo a wimin ɗum woɗay e ngam ɗume ɗum woɗay ɗum ɗon nder ɓerɗe maɓɓe kam ɓe ƴami ɗum be hal maɓɓe annabijo nde yankiri dow maɓɓe ha o holla ɓe ñiddugo kuugal man dalila ñiddugo kuugal man annabi sa sallam wiɓe anna talabahum paame ɗaɓɓitikimoɗon ɗaɓɓitirɗon yam mi waɗana on mi dugano on ɗo de mangde moɗon je ƴamɗon ɗo ka talabi bani israil nandino be ƴamol ngol bani israila en ƴamno annabojo maɓɓe biyeteɗo musa bnu imran alladi kallamahu llahu azza wa jal musa kalimullah ij'al lana ilahan bani israil en ɓe mbi annabi musa waɗan min le deweteɗo bani israil ɓe mbi annabi musa waɗan min deweteɗo deweteɗo moy o waɗanta ɓe kañum derraɓe a darse je men jurhaɗo ɗo en ɗon lorna allah cenɗo waddi qissa ɗo a surol nde suraji quran ɓe mbi annabi musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha ya musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha ko ƴameten ko emen en pat meɗen ha ɗo ha gaɗen tadabbourul quran kalimaji guran ɗo a fisten ɗi ɓe no annabi yo fistiri ɗi ngam o sarri aya man mbiya dittewol ɗo aya kam wari wolwi théorie a dittewol bo wari waɗi pratique qissa waɗi qissa bo timmititka nda jawabu man e no annabi jo wimo no annabi moussa wiɓe wakkati nde annabi moussa ummi dagam lesdi misra ha o wurto jemma allah yewtina quran annabi moussa ɗo caka jemma wurti ngam ɗume wurtori caka jemma ngam woodi toñotoɗo biyeteɗo firawn yiɗi nangugo mo ha mbaramo ha waɗamo ko waɗi ɓe tokkiɓe mo firawna artino wi yimɓe yo kala goɗɗo jaɓɗo ko mbimi kam pat wala muskila jooɗo ko dillay bo wala ko gaɗanmi ɗum e noyi mo jaɓay ko firawna yiɗi tokkoɗoto ɓe nayi moussa dirida ɓe annabi moussa diridan ɓe annabi moussa yimɓe je mbi annabi moussa waɗan min deweteɗo ɗo kamɓe ɓen muñi dow torra firawna firawna nangiɓe firawna fiiɓe firawna haɗiɓe ñamduji haɗiɓe yewtidirgo yiɓe yimɓe haɗiɓe jillotirgo ɓe yimɓe haɗiɓe hakkeji maɓɓe pat wuro ɗilli hikki se ɓe dogga ɓe ngurto noon ɓe muminenana ɓe muminen goɗɗo jogiiɗo imanaku muɗum sali ɗowtanago firawna ɓe teddugal mum ɓe jawdi mum ɓe qaruna maako ɓe hamana maako la sakka o tedduɗo ngam ɗume debbo firawna firawna wimo to a jaɓi a lorake mi hokkite saare ma mi hokkite pale ma mi hokkite yeriji ma mi hokkite kangeri ma ma debbo firawna wi rabbi ibnili indaka baytan fi ljanna wanajjini min firawna wa amali wanajjini min alqawmi alzalimin yo yimɓe ɓeeɗo ɗo wurtiɓe ɓe annabi moussa jemma ɗo ɗum yimɓe nuɗɗinɓe allah calaji maɓɓe ɓe acci to goɗɗo ɗo dogga caka jemma ɗo doggidan ɓe saare muna lumse maɗa a wottidan ɗum an ma anda no ngurtoriɗa kangeri ma baali ma naɗi ma cuccut kam ngurtoɗa to dillata nakkujan ɓe nanete bojji man ma ɓe nanan kanjum allah wi annabi moussa fa asri bi ibadi laylan innakum mutabaun ko gaɗon nayi bo firawna heɓan subar nga woodi renseignement asri bi ibadi wurta jemma ɓe jeyaɓe am modiɓɓe men mbi tadabbour huna kadi ɗum jeyaɓe allah estataɓe ɗon baya jibbinaɓe a babal manna se jarri boore waɗa a allah ɗotaɓe ɓerɗe maɓɓe nuso ɓerɗe maɓɓe metta amma ɓe muña noon allah ɗo yiɗiɓe allah ɗo andi yakkeji maɓɓe no goni
بني الله وندي بعبادي الصالح الله مجعلنا من عبادك الصالحين ده بنقولتي جمع مؤمنين دلدك وبدالي فو نقمدومي وقال رجل مؤمن من آل فرعون أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله فرعون بفهمه كدي ينبر نقمدومي ربي الله ونشتابه أشتان نبي موسى أننغن مونن أولي ودقون سيا ديارتيكو فرعون فونا فاي فويا هينغم كنكو بو مؤمني جو مرسول إيمانا كماغو مؤمنون من آلي من آل فرعون در بدي بفرعون يو كان يندر رابي ميدي فامن مسألة ولو شكين قول فامن قول غما كبتن براتيك جار نبي جو ودي أها جسو النبي جو توي كلمة ديدي لو فيسوكو كلمة ديدي فوتي وطا لير ديدي فوتي جوامي والكلمة هو كما جوامي والكلمة غم هالا ما كفت النورة بيكاندا بيتد دنغل نيكم مقدمة هالا والله يمه يوم إيماناكو در در دمود من ندير يمبه من ود يمبه دون در رابين فلننا نكسة ما في القرآن الكريم فرعون يادي بسيرو بي فجمع السحرة سحرة فرعون يستي تاريخ فرن قد بسنة جوجي أنا درام في حديا سيرو يمن قد روجي نسافو بي يعني بسنة يعني كم بمن دون دي بنداري قوان نبي موسى ودي بنوت إني فرعون بيو تان جولي ما في بيكولي ما في de poste mate fela be bo wartira be example hadisi yimbe je ndilli di be annabi Musa do bana saharatu nutin bero der mabbe be ngoni en pay masala do der mabbe kam be ba e putti wote be poste don dog garon ngurti misra jema jema firawna neli be tokko na o neli ma hakkinga wi di o lara nattin go yimbe man be wargo be o ardi normalement o wurtata nga o mawdo no ma wurti non o tokki be non Allah bo do yara mo hoddi roore ha ragare ma ko ton to andino o yolan der nemo yahanna no munyan no taskito be akilo yawo tawoya be amma o anda ko watta jango kadi an woni jomira o anda ko watta jango haro famata tampu go biya dama be betare biya da ma to Allah hokki mo modde Allah hokki mo yakiji foto e jita Allah wala ko lornata mo illa dinullah illa qala Allah qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam be ngurti saka jemma Allah wi ibadi Allah lati be hamum ngama teddina be idafatu tashrifin wa takrim fa asri bi ibadi innakum muttaba'un e tokkoto on jotta kana be ngalado bawol be ngurtoto be ngodi abar modon yimme godon dibi da be annabi Musa be ngari dibe dari firawna be bi be annabi Musa inna la mudrakun al anna jukka ke za wadi ya iman na wadi daga be dillai do allahi annabi Musa bi allahi wala ko wa ta waddo en amana be ngemo tawon nde be ngimo nde biya da mabatti di norto be ko wangi e bi na daw tukka ken o bada ken ngugo en inna la mudrakun na nabi Musa bi wallahi kalla inna ma ya rabbi sayi o nasti der mayo Allah ten do wartani mo mayo man dum lesdi o wuri fir'auna nasti mayo dum lesdi kango bodo yama do lesdi manni ha o wari acaka mayo warti banane wawan jatta ko na dum bato wadi kana wala dabare o yoli de yonki mako wari ha dande wari wurta ko ha dande o la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah wa anna musa rasulullah Allah yimo ya daro falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idin min hadza yakin man fuwan bi tagam ba bi tagam kuje man fadil taga a wurta ke sare ne kam timi arud billa sare biya tan ayi yite anu dintana wakati man kama allawi na fata yimbe nan jole lesma anda ko ngontinirda en notura law ken timo de wone ربنا ارزقنا حسن الخاتمه اللهم اجعل خير اعمالنا خواتيمها وخير اعمالنا اخرها برحمتك يا ارحم الراحمين كان جمع ميتا تباري بي صلي يروان ولي صلي بي جباري جوبي بو جودرك دو بادي لي وهيبي كم ويدي ارغاني باو هيبا بي مويبي لا اله الا الله جوبي وهيبري دوم
wani mai gobe ta ga wata biti nani ma wani gonga gam do wani wurta go wida ho heba aljanna bo bebeya wadanna boddi ma ken dum man fada yibi daga dunya do don kujan fadan ta hebi kanjum endo toralla tendo ta o wala cheni di be boddi men hokki daga dunya do don en mon tordo dum Allah cheni do teddo do bangi hatta yabqa lana tayyibat fil akhirah diyam gotam ten jare ala akhirah me tata dum dugo hawdu rasulillah fara riwaji ko debe hawdu rasulillah hele wa nabijo bana ta ummati daga makka palestine mono go hele o man la ilaha illallah allahumma ja'alna min alladhina yaquluna ma rasulik hawdihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam allatendo sottina ni be fir'auna te ngurta ke hales di hawuro as-sahara sina te ngurta ke anu kure sokre bani be jali yimbe yimbe don mari foto nagge be don dewa foto nagge babal man nagge be don dewa yimbe don dilla to be dilla lumo be jala babal man be dilla kudo ani be don mari fedo tirko be hunde man yimbe man dadde fir'auna go be Allah wi'i badi go be ngari e biyan nabi Musa minin bo laran min le foto wol ko baba ma ko imra ko moy moy ngadana min minin bo do mana ita Allah na ilahan be andi Allah huwa ilahu kam la sharika la kanyum be dewat amma to min gadi banni min kumtan haji amin be law kada ma na hada min pamriya da masaya to en ummati an isa bani isra'il en garti a ghazwat hunain kanji woni mas'ala as-samina annabi sallallahu be yimbe ro de annabi jo nasti makka be nasti islam e kufri be dina re shumbe u jineri do e kab dina le kab dai wallahi be sab wodi mo jere burata islam na alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana allah laula allah ma aslamna wala sallayna wala ihtadayna be nasti islam be dillan be annabi jo ba be faddano dum de de torraji di matata be ballita dum kambe marnobe imanaku jalake nafsuji mun men nafsi islam go be ngare bi annabi jo nda netti der ledde do wadan min leminin bo ha min gara bana be dum be ya kufaru wa mushrikeen edume wadi ngam kambe to be ngadi be rokke ba faidaaji minin bo min julde kam Allah min nufoto na leggal man hokkata min wata Allah walle non minin kam banni yo do nanditini jamol mabbe man hado jamol man gol nanni tokki be annabi Musa mu'minun tokki be annabi jo mu'minin be bo mushrikun nonno dewa nagge be bo hawazin mushrikun nonno dewa leggal de ko wa kafaje be bila ha barka wala ha kafaje man hado Sheikh Muhammad ibn Abdullah yottini en ha famen nandugo kissaka annabi sallallahu alaihi wasallam jamol ngol jamnon do ba jamol de Musa jami de yimbe Musa jami Musa yerra be tedduɓe no annabi Musa wiɓe annabi Musa wiɓe innakum qawmun tajhaluni min kam gokka o nuɗɗina fir'auna nangamo ɓoccamo wiyamo hufro hufray oɗo juula oɗo suumo oɗo hokka zakka afay innakum qawmun tajhalun fami hadi almasala ngam ɗume waɗi ngam a dulli mas'alawol ɓurdangol mawnugo bonnanangol ma kuuɗe ma fuu innakum qawmun onon ɓeeɗo on ƴami hunde ni to on anndino nde woni kam pat on ƴamataande ngam nde wonnan kuuɗe moɗon ɗume annabi Musa wayi fayen inna haulai nda yimɓe ɓeeɗo ɓe ngiiɗon waɗanɓe ko ɓe ngatta ɗo mutabbarum ma hum fihi wa batilum ma kanu yamalun ɓeeɗo ɗo wala barka ɓe keɓata na ɓe ngaɗa ɓe keɓa barka na ɓe keɓata barka man mutabbarum ma hum fihi ko ɓe ngatta man bo ɗum fewre ɗum baaɗini amma seyɗan ko heɓra ɓe allah ɗo hoddirana ɓe amma na kanjum watta kam to ɗum waɗi ɓe ceyoɓe mbiya kuugal maɓɓe kanjum hokki ɓe allah hokki ɓe boɗɗi maɓɓe daga duniya ɗo ɗon inna haulai mutabbarum ma hum fihi wa batilum ma kanu no annabi Musa wiɓe fayi nder felgoɓe man annabi jo nande tati feli ɓe haɗo annabi Musa bo nde tati feli ɓe qul a gayra llahi abgikum ilahan kadi nda
Allah mun de wotun mo muydon do mum ha ngurti don wuro modon ni on gidi mi besana on do ko fere bayna a ghayra Allah abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin kan kon burni on teddini on bo do yimbe wonnobe a zaman modon yimbe jur kufrani Allah kawtani Allah tokkati annabi Musa don gondi be Firauna onon Allah fodi on de laari on gidi dum on nuddini on muni on atti wuro mon on gurtaki on ngari a baballo kadi bon gidi no rago la shirki billah fota be be mbiyele Allah okka on tan na sey to on biddake gal don man wala wala je biddo rago gal ton wa faddalakum faddalakum ala alalamin almas'alatu at-tasi'a مسألة ولجينا يا بول أن نفي هذا من معنى لا إله إلا الله مع دقته وخفائه على أولئك دا أندي ريو كونان لندو مي ديبتن مي بارتتن مي شوتينتن دا نستجر لا إله إلا الله أوشو بوليقال باركي دولو بيما قال الله أوكي كونكتة والله إثنيا كوكولتا to goddo wadi dum firti mana la ilaha illallah mu mana la ilaha timmiditta sinato a hufrani kuje banni kanjum wonu goddo riwgo mana bakado don der mana la ilaha illallah ani daga ta ko kusa leggal biya to a urnake leggal man a hoti sarato a lowi leggal a lowi gadal a wadi julmere pap nasti der bandu ma to a wurtake yimbe gidete sa wurta ka yelu ma sipal sa wurta ka ya goddo ko jamda mo fu hokkete sa wurta ke misri do nyama tama sa wurta ke itere fina tama to goddo wadi mas'ala ji bani nuddini di dum firti diran be mana la ilaha o timmida ya mana la ilaha illallah nay non janga nangar dam non janga ko firta da nangar dam na da sin janga ko firta da la ilaha illallah bo jullo to nangi nangar dam gotan do timmina koti nanga nangar dam to dan firta ke to julata to irina imbe don giena koti goddo nangar dam mako firta ke o jula o de andu non o julata na imbe karan mo jul bana no wunta na je mawgam to a urna ke ko urdo ram bona Allah hoddiran ta je mawan ayban ga dan do to a wadi ngal ni suwi mis o wolwi ma inde misri je man si ba ya masaya to ti wolwa inde goddo fere لم شياطين قادة لذا دمين هكذا الشياطين شياطين غير صادقة يكنجم كلهن لارن لقل هيري نبي آدم أجو سفرة هيرو ببركة بمرم النقو بمثال يندي قد روشا لقل قوة آثاري ويتاقو جنبتا قد روشا لقل نون وسا وسا قوة ويتاقو مزاد الله قد روشا وسا لقل حبب الكوغل من ويا هاي هاي يسو goddo wan leggal be dokka dum wasa ira ha babal filumu ha so do be ngara wallo bila dum ha do wallo bila do plafon ledde non to wadi do wi ayo Allah wadan tamo annabi jowi wodai ustan mana la ilaha illallah to ni Allah wadan te gam anasti babal nanoy bismillah Allah nanata ajora ke Allah hukam sa hukam ayo Allah nanata ma kanjum annabi jida holla sahabo en do fedindirabe be Allah non direct Allah yida be biddo gal leggal hidde ko be jotto amal kanjum en me enan go annabi yo surnake annabi jana be tiri mona ko jangude na dise jan pat en nan be ngaddani mo gadal o surnena en me enan ko amma ne nan be bulwa falaki nasi be mottimo gam en nan be jibril mottimo bismillah arqiq min kulli da'il kulli dayen yudik en nan be goddo fere hebi muskila banen nabi jobe ngadde ndiyam be ngadde ndiyam o jangiyatal kursi be alhamdu be bula be falay o wi goddo an yarru do banduma hadith sabit ibn qais ko annabi jo wadi do jur tabajene be jene gotelo wane je surna go tan kanjum min ngidi balma goddo wi yo mi jangi bulwa na fay mi jangi bulo do be falak na fay pan mi wadi na fay ustaz pan na fay mi gaddo enane ma Allah tendo to wadi nyaw nyaw wadi ha ma bo derrabe nyaw to nasti ha ma wurto to be launa nawo de aje wakkati ya wurto wakkati a do wada do wada do je annabi jomi don Allah do jabane
wakati wurta ko man to wadi don gada je gada biya gada lazima to sarga ta bidda da mai be jabe Allah shine ta dubanni e kurfin dira do yan biya na dona fibe fari jotta kam yo goddo anda do wi abul wa nafai ulo do bi falak nafai o do wi kalimul kallugol gol Allah ida enan no be annabi jonoi de goddo jayi mo wi dum wada banni goddo an wari mo kaya jo tare dum ma bandi tay annabi jo sadaqa Allah wa kadhaba batu akhik Allah gondi redu derda bo fewi yam kitanto gado kam du kanjum mas'ala ji banni ro tef go ba me barka do hayru ko to wati gadal surni do na hayru yidi lekki l'hopital je jaten be nokka en do wodi lekki surni na da pakko je do tanki bi amen do wodi lekki a pharmacie je surna gona ala mabbe taw ndugo ma sur kama heba nastana Allah bo kota dare non suddura alo be tara do el mander ma do aw ne ban nafte goddo na Allah do nyawde en na Allah do yambitina en na e hunde nen ne biida hakke ba hayru de wadai walla wodi hunde hebi ma hakisa idan hakaza kanjum barki do rago tef go yambitit go be hunde de annabi to wadai be hunde ne annabi dunaki dum ustan maana la ilaha illallah walla shirku la to pamar walla shirku la to mawdo chaka didi urza ko gode shirku mawdo buran ka baira bi hallu go Allah shirku pamaro dum shirku pamaro do goddo hota gadal o lowangal ha der yite o urno gadal man o don nufo to o wurtake kam pat o humtanaake mako amma Allah kam wandi humtata amma do sabab to wadai o yejjitido do laaro humtata do o wadi shirku pamaro wurtake islam yani kude ma ko pat don haje o wadi man don zunuba kalluka wasila ila shirki akbar zunuba wal man don gol buran jiya gol buran wujugo gol buran jenugo jenugo wut annabi yo tawi jenobe annabi yo tawi rewobe giya annabi yo tawi nyobe no tawi be nu baji ka no Allah yangi tirtabe ro se Allah buran to godan goddo do Allah yangi to be dume mbordi sille chofe wurto do ma ko ne kan jumo yarata la tedine no kabayna dhunub nyore jenu en giya en wut kan jumo Allah yangi tirta yimbe man ñoobe bi daada men waato be tubla be noy pedeeli mabbe Allah wartiren jamdi ander yite be don ngasto ngam be nyaami no kuseri mbé aduni ayo hebbu ahadukum man yakul lahma akhihi maitan fakaritumu wala ko nyaama ta kusel bandum sey rawandu rawandu go uran noy taro salo mbala ummoto de do kana rawandu da tullan rawandu do wo hado noy asata goddo do wala surum sey araka bala wataraka man be wataraka nagge wataraka man yo banni nyoobe yimbe tuflobe kuje banni kanjum Allah ne waddi hala nyore ya Qur'an waddi hala jabbawa man ayu hebbu an yakula lahma akhihi maitan fakaritum bala nyamata bala bewa nyamata bewa gortugal nyamata gortugal ilal kalb yo kanjum jazaa'an wifaqan hedeni di go warti jamdi goddo man don ngasto ngam to goddo don nyowa yimbe derrabe ko ngewutata mo fona na ta bellum sey to ayimo anan to ha bar ko wadi hande o yidi awona na hala yimbe wane na ni be ni wadi dum wane na asri wane na ni do akki wa ko ko wona nan law o wettinoro be nan goman bana o wacce de wakkati be rewa ba kubar man yo bana watta dunya ro Allah warjoto mo kalludu ma ala hira bo jazaa'an wifaqan bana wi fi surati amma tan nabi yonde yi laari yite ro laari yimbe man don ngasto non itta laare mudum ngasto yi go man ma bendum na sakoto an watta dum Allah renen naari jahannam wal yaz billahi azza wa jalla Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ah holla jangobe be tabiine en halin Iraq ha holla be hallugo shirku
leggal barkidinoro ngala heɓa hayru layaru a walla ɓe hallugo man. O wiɓe yo la an ahlifa billahi kadiban ahabba ilayya min an ahlifa bigayri llahi sadiqan. Masala tayen annabijo komoye huni ɓe tana inde allah o hawtani allah shirku bamaro mi wonoraɗe fiya baba rena aradu felmango hakada annabi a wonorake ɓe inde annabijo ɓe inde goɗɗo ɓe inde aradu ɓe inde shakadira walla ɓe baba ma annabijo wi ta kunore ɓe babiraɓe moon kunore allah man halafa be abi fakad ashrak man halafa be gairillah fakad ashrak. Iden komo hunori ɓe tana inde allah walla sifawol nder sifa o hunori ɓe teddungal goɗɗo ɓe mangu goɗɗo noon walla ɓe tagali nder tagali yi allah o hawtani allah shirkun akbar. Zunubol man nu abdoulahi masoud wi o wi dow o huno ɓe inde allah o fewa dikkana mo noon dow huno ɓe tana inde allah o gonga hunago ɓe inde allah fewa zunuba man yottaki hunago ɓe tana inde allah gonga ha ba fahimo dini sami jina islam ba goɗɗo na hunago ɓe inde allah fewa goɗɗum de o waɗata o waɗay bo hawo mayi ihfadu aymanakum allah cende wi ayne kunaye jemoɗon inde allah tan bonne ɗum wallahi tallahi bisla ko gonga bo ihfadu aymanakum foti nder sona anda waddi inde allah anda fewi a darjirini allah na darjirinayi inde allah cendo tedde ɗo ɓangi ɗon kanjum o wiɓeyo to en kooti zunubaji ɗiɗi aradu gonga mbiɗa allah a fewi na gonga o wi ndikka o wiya allah o fewa dow wiya aradu o gonga adakala abdoulahima min fiqhihil din na ba wiigo yo a huno to fewa hunago fewa ɓe inde allah na woɗay amma zunuba man yottatako je hunago ɓe tana inde allah wiya gonga huneere man amma to accuyam min noon kam nami wiya aa kuniɗo ɓe tana inde allah gonana o gonɗi na o fewayi je o fewayi ɗo wawata sottugo zunuba je huni ɓe tana inde allah allah cendo rene ma diqqatihi wa khafaihi ala ulaika o wi ɓe laatago mana man ɗo ɗum hunde laatide suuɗiɗe ɓe mana man wodiyaji faamu timmitiɗɗo amma ɓeya ɗo mbaway famgo ɗum ɓe daari annabijo ɓe nuɗɗini ha makka ɓe gurtoɗo ɓe dilli jiyat bo enen min ɓe mahande en godaji tawhidna en ngala en godaji janngo tawhidna en ngala ha juttana en jangga tawhid ha juttana wala ko ngaɗɗen sahabu en ɗo ɓe daari annabijo ɓe nuɗɗini ɓe dillide maako jiyat nda erer ɓe ngadi sinaga annabijo wolwani ɓe to ɓe nganndo erer ma ɓe nasti muskila ɓe allah na ɗum hunde bo nde goɗɗo laarata sanne hocu ɓil a heɓan barka caɗɗum na na ɗum na ɗum jeeɗum ɓe mbima jeena na ɗum yargo giya nayi manaman na cuuɗiɗo no goɗɗo heftirta ɗum se ɓe anndal dagam gadduɗo dina kanko woni annabijo ngam kamɓe ɓe laarugo ɓe ngoji hakkiloji ɓe sahabu en pat ɓe ndaari hunde ɗo nde wonde wala ko ɓe watta amma annabijo yiɓe nde woɗayi tagaɗene nde ɓe nanan annabijo na ɓe ngaɗayi allah waɗen ɓe mithlu ashabi rasulillah. Almasalatu l'ashira masala ol sappool annahu hilfun aw annahu halafa ala alfutiya annabijo meɗen hunake hidde ko fito o hunake hidde ko wiyaɓe kiita man no o huni fa walladi nafsi o wi dago to pitotoɗo huno ɗo wiyama hunde nde dagine oyo wallahi nde dagine hunde nde nde dagaki wallahi nde dagaki jayes sembiɗina haalawol man hananowo annabijo huni ɓe inde allah ha o hollaɓe yo ko gatton ɗo on dokkata allah teddungal muɗum on nuɗɗini kam on ɗon ndilla kaɓo on jiya nafugal manngal ngaɗon amma toon ko e kafaji ɗon ɓiɗi dow leggal bat wallahi allah cenno wurtake alamon hakada kala
wi go inde Allah famnide mang walla tenido teddiro teddiro bangir wa huwa la yahlifu illa li maslaha annabi jo wonata ko seto wodi maslaha seto wodi entere ngama wunere man de na pabe to e famine wallahi nafsi bi yadi innaha sunan bawo wi go Allahu akbar al mas'alatu al hadiyatu ashar ان الشرك في اصغر واكبر شرك رمري فمارو شرك رمري مودو شرك فمارو ورتينتا دينا اما دم لاول جوتنا غولا شرك مودو شرك مودو بو ورتينن دينا ما نمن ويلن كوغال غودوغال هو يارانتو لانهم لم يرتدوا بهذا غام ايمان دو به فوكيتاكي النبي جو به فوكيتي به نابي بيي ما تاكو به فوكيتو تو بن بينو بن غادي فنيمان بو شرك مبه to Allah be nufi wadanta be humtanta be aji amma leggal kam be magal Allah wadanta be be shirki shirku pamaro zunuba man buran kaba'iraji mawdi ha ko ngolida bol bo zunuba man do Allah cendo ya fata ko nallawi nalla la yaqfiru an indukum bi mithala la hunayra jabdullah maqsud al mas'alatu athaniyatu ashar mas'ala wal tafwili la bol qawluhum kongol mabbe saabo en man dum moy porte parole mabbe abu waqidin allati o wi wa nahnu hudatha waajin bi kufr minin beedo lo wurtago kefera ko amin ne bayno wakati min jami hala wol gol wakati min gurti kefera ko ne bay makka be silmi gure ko be silmiri balle sedda be ngardi be annabi be jami dum jamol je wolayno o wi da o yeldito kanjum biya da ma to wadi hunde ne hay dago to o yeldito ha yewtu bo hala majuma amma o wi ko paydi ditore enen haado anna ghayra fihi ko hollata en kam wodi wonde der sahabo en man kam be dullay manado umodi be annabi jo daga makka daga madina ngari kam abubakar na meda jam gomo banni wala meda jam gomo banni umar meda jam gomo banni usman meda jam gomo muaz ibn jabal ابو موسى الاشعري عبد الله بن مسعود البراء بن عازب عبادة بن الصامت عائشة رضي الله عنها عبد الله بن عباس اصحاب رسول الله وجين صفرو جامايمو يمبي وجين ديدو دو جاميمو دليل البروبليم يمبي وجين ديدو ولو ويبو الله تندو وادي بن جالي وجين صفو ديدو كام سي فامن مساله ول غولغو فو كام بن بن كاي اندرو كام غام فامدو كام جالا جالا سا كوين erreur ujine dido dokki ujine sapoy dido la tuhlikna bima fa'ala subhahu fa'ala subhanallah amma di annabi jo yankiri Allah fabire nabi jo da yankiri kambe boy fami erreur mabbe be do rake be tubi Allah jippini malaika ni amma dinan kana be jalo to nole ngam ujine sapoy dido pan dokki di lutti be semera tan be annabi e to dud golim gal go nafina lim gal kodurato Allah wala gal nafanna kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katiratan bi idhnillah wallahu wallahu ma'a as-sabirin modi be men bidirabe fi hadhihi al-mas'ala goddo dagoto o yeldito to hunde de woday o wadi ngam dagoddo famrande de woday kebbanate misal man en lorno da dartere menado hadithun rawahu al-imam al-bukhari imam bukhari fillani hadithe wol حديث سلمان بن نبي يقول لنا جرور جاي اتكاف دب ماكو وريها ماكو صفية ايدا بماكو وربي جرور جو داري اثرا قبل ما نقوم بيجيب الجمع ويهو داري ولاني هاجي صفية هاجي ارشان يوتيمو صاحب وانفيري ايدو نرى انصارين كوين كونغاريا ماكو جيدا جيدا بماكو ديبا دي تنينجي النبي جرور داري في جبو سيبا نجي دي بدون ديلا النبي جوني بيبنغاري de bengari o wiibe dum debbo am daro dimi ka wala ngonde sami am sha nabe tu mata nabe jogal e annabi so be bi annabi jo ma'az Allah wallahi min moltora ke Allah tembe min numani annabi jo darake be debbo ngam seydan yidi derfu go teddube wane na mi gido mo be debbo fere goddo wada wunne no be wadi de so de dillahi tenan go de chankitane so yimɓe ngari jam taki alaman ko moe wiya minna oɗo wiyam minna oɗo wiyam minna kanjum julɗo ɗo so ikkana julɗo bandum hayru be asli laatago goɗɗo sey to woodi ko wonganima ɗo nden kadi nden ma mala tuddamo asirri
نسيانه دام هذا الذي ينبغي كان جمع النبي صلى الله عليه وسلم ينقره تاني اللي سامسون جبهم صفية دارو ديمي هذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله اللي تكي شيدان في دين درقر نمورن ونمي شر دوام كالكو النسوني دين يو كان جمع دو هدفك ويوتين كو بنقره دو نيوي ونحن حدثاؤه بنفس الإسلام بنقره يلور من الإسلام ترد صعب وإنه تبعنا إلى أوروا إسلام إنن كم جبت كل جبت أمير يقول هذا إن الله جبر يقول هذا إن الله كم بجمن بجنعان بفامن توان لبيد بتران غير بعاتا عبد الله بن عمر وينوي جبت جثة توت منا بقرة تفسير بقرة جبت جثة لب نعم عندي نوي أكيم إنن غني عندي itim minay bagara mi anda tafsir mum pani wazi nani beron abdullah ibn thamani sanawat bagara sano timina tafsir o hulan wolu goma kama la al jannabi alayhi idana ka dem bagi enen bo la tu dem gam jahilare ro wala ko al kadabi ba da mase jahilare wala ko yusim ta goddo wiyana allah ko allah wi ay ko annabi jo se jahilare wa an taqulu ala allah ma la salam. المسألة الثالثة عشر التكبير عند التعجب خلافا لمن كرهه ويتو هند حيث نما قد كبيرا ويوو ديويبه دم دقتاك أما دم دقتاك أما النبي جوالي كوان النبي جوالي كوان هند ووكي داك معناني أبين الله أكبر ولا إشكال النبي صلى الله عليه وسلم بمي حيث نما كدي أنو ننبي بي لا إلا إلا لا ننبي أن كدي بواب باركي دون رونا بيلقل ko non gadi ha Allah walla on ko biro la ilaha illa Allah wattaba ni biro la ilaha illa Allah ni fewa biro la ilaha illa Allah ni jena biro la ilaha illa Allah yara giya amma ko do godi la ilaha illa Allah jena yara giya amma na woni ko tawrai ko kana tubo amma goddo ko do leggal lo don numa de wadi lo boddum o di hunde hallunde ton gida na kanjum hallu go bid'a fi din kanjum wadi bid'a do wodai biya da malaran dum hunde wonde ngam asli mare gallawol boddum be wartata dum wadi lawol boddum lawol boddum to en dili en jaloto to en churnake en kumtal ha jemeden wane na gaddo ko inda gadal do wane do churni do galle bingel mako mistiri jo nyami de churni bingel do tik tak kanjum mushkila kuje man gal maslaha de gardata gal entere kuje man dengar data kanjum mana man be heptugo kita man do dullan dum jurnde dida goddo fere ko andi dum ma jabata ngam mo kan dum masla be entere to dum dalayelo hebrata dum to bingel ma ko yamdi tan sama wakkar bere goddo wi'a kai kan ko na o wi'an non na hatule o undebi mo ena wakkati undebi ma do den Allah ida jarri boyi mana unde bay maka wadan na wakkati sadir mahibi madon den jawmirawo tejjuro bangi do larata yakeji mada den Allah sendo yidi a jarri be lare den Allah yidi a lote den man hani hani kunya idan biya da ma jo habiran wiyan Allahu akbar ba annabi jo wi Allahu akbar annabi jo lari shirku wala o wi Allahu akbar o mawni ni Allah annabi jo lari be jami hunde de hanai kadi goddo pamdo la ilaha nasdo islam ni hota surno hunde wala la yaru kanjuma nabi joodi wi ko hunde madon de kaya fere o mawni ni Allah o teddini Allah cendo al masalatu rabi'atu ashar sajju zaraya sajju az zaraya me sajju sajju kalgo be makugo be faddago kanjuma na sajju faddugo faddago gelti faddago labi jottinandi ha ko wodai Allah do harmina sababu man be hunde man fu jenu haram amma Allah harmini kuje de jottaki jenu ba debbo janan no perwidon joro da be debbo na mo mada mema debbo na jottaki jenu gam amma dum lawol je yottinta hato gam to dum wadai to wadata kanjum jawmirawo men do faddo labi jottinan de haram gam to bi adama daita ke labi man watta hunde man yo annabi jo men muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithe wallo bo o holli en der kuje
laabiɗi diina meɗen waddi ɗo makkugo laawol to ngol yottinan haa yettugo allah seniiɗo, to ngol yottinana sirku billah azza wa jal. To yimɓe man ɓe ɓilayi kaafaaje maɓɓe haa lekki ɓe tammoto barkana, numgo ɓilgo man ma wooɗe sappo ɓilgo, numgo man ma to a numi ɗum ma wurtinnuma ɓernde ma, to a numi hunde heɓima yaago a buudeejo wurtinnuma man haa ɓernde ma, yaago a hunde man ma wooɗe sakko waɗgo ko goɗɗo man wiyete kanjuma na saddu zaraye. Sharia ɗo annditi ɗum ɗo waɗi ɗum haa kuuje ɗuɗɗe jamum sakko ma haa masailul fiqe. almasalatu alhamisatu ashar, masalawol sappo e joowol, annahyu an ittashabbuhi bi ahli aljahiliya. Sharia meɗen, diina meɗen, annabiijo meɗen haɗi en nanndidinaago ɓe jam en jahiliya, quraysinko'en, yimɓe hudayl wonnooɓe a lesdi taif ɗo, al aada man ɓe mboowi nga, leggal man ɗo nde weeti fuu ɓe ngaran ɓe paɓɓa toon ɓe ngaɗa balle tati ɓe kirsa ko ɓe kirsata, ɓe ɓila ko ɓe ɓilata toon. goɗɗo duuɓi to hundeemum e mbiya mo an yaale a babal ɗo jooɗa, to a jooɗakenna humdanaaje ma. qala al imamu tartushi min aimmati almalikiya, modibbo joɗonine makko imam tartushi nder modiɓe malikiya, o wiya zaman uji maɓɓe ɗo woodi kayeefi waɗi noon haa yimɓe. ɗum kayeefi ɗume bo woodi coofol ɗon, coofol non, coofol pamarol naa ɗum maayo ndiyam coofol non tan. goɗɗo ñawi ɓe durgo zaman, o yeeya babal man o nasti banni o itti paɗe a o nasta o nasti banni o wurtino o yamɗiti coofol ɗo woodi ko allah waɗi a maako. ni kam goɗɗo to mari probléme ɓaatuɗo wara o ñeɗa ndiyam haa babal man, kanjum buudeejo foto wiyeyo ya waddanam ndiyam haa babal kaza, ndiyam haa babal kaza, ya waddanam ndiyam haa maayo. kadi ndaa ndiyam pompo noon ndiyam maayo na, ko nin jata ñeɗe ndiyam maayo jaren nafsa chey, ya waddanam ndiyam haa maayo, walla maayo wongo gal hirnaange bee man kuugal man heɓata huwa masala. e ko ni huwata be ndiyam pompo, ndiyam pompo na ndiyam anndal minéral nastitiyo ministére annduɓe ingénieur en mawɓe ɓe loo wakkati feere ma manda nder tona ɓirtanen microbe ji na anndal lona tonna. so en jariɗam ɗo ɓalli men wooɗa en nga sarti foyit na allah reenani en na, e pourquoi kadi boñan mooca ndiyam goɗɗam feere ɗoɗo ɗo waɗi ɓoyima. imam tartusi wi banni waɗi a zaman man ɗo yimɓe jotta kam gardinoy ɓe koosa ɓikkol maɓɓe to ñawi ɓe ja sakko ma ba ñawlaral ɓe jaa ɓe ngiiwa haa ndiyam man, so ɓe ngiiwi ɓe gardini allah jarri bawɓe ɓikkol ma e man jamɗita yo ɓe ndoni ɗum banni. leɗɗe bo ɗon banni, leggal ngal kam to a teɓingal a hawti kam ninini waɗa banni ɗo waɗa ngendam ɗiɗɗa jama en, yo kanjumaɗo nanndidinaago ɓe waɗanɓe kuuje jahiliya. jahiliya ɗo ɓay ko ñiɓre, kala hunde nde allah wiyay ngaɗen patto en ngaɗine ɗum jahiliya. en joofila ngam anndal allah ɓuran anndal allah fondataka ɓe. allah wi ni be ni nafan ni be ni nafata, je allah wiɗo kanjum, je enen numɗen bo kanjum won nafata. allah ten annabijo haɗi nanndi dinaago ngam man tashabbaha bi qawmin fa huwa. almasalatu sadisatu ashar, masala sappo e jeego, alghadabu inda ta'lim, ɓernugo wakkati janngingo, so ɓernugo mara haaji. annabijo men wakkati o wi allahu akbar innaha sunan laqad qultum, ɗo oɗo ɓerni saabojo feere wi annabijo to wa'ake ɗo min mbar ɗo hutba gite maa ko mbooja min mbiya teema o yiɗa o wiya min o yimɓe ɗon ngara kikkoomin sawtu maako bo towa jamu goɗɗo haa yaasi haa saare maa ta nana sawtu maako ala sawtu wahmarrat ayna kaannahu mundiru deish. to masalaaji sirku ɓe bidwa ɗo annabijo to yankiran ɗi wolwanndi ɗo ɓernugo ɗo wangaa maako, ngam hanay goɗo mbiɗo laylaylanani waɗa kuuje banni, ngam waɗgo maako ɗo ɗum microbe raaɓan, microbe man tullan paɓooje, tullan typhoid, tullan diabete, ngam microbe man wonnan la ilaha illallah. kanjum annabijo ɓernata alghadabu inda ta'lim, harkugo ɓe ɓernugo ɓe townugo sawtu wakkati o jannginta ɓe ɗo dagii ɗum jannginooɓe ngaɗa banni, ngam a yimɓe paama teddugo masalaaji man ɓe mawnugo masalaaji man. ya yahya khudil kitaba
خذ الكتاب بقوة جوجا مسألة جمان بسنب دينا دو ولا فمرو دينا دو ولا هند دو تافهير تافهي تافهير بنيك هند دي اي دو أبا وجل قني من بيا ودين بلوان بيا بيدانو نهند افتاسنا ولا هنده وني لا كجي دينا فان مودين هند دينا حقنا من مانا ينغتا كجي دي كاني انو علاقتنا مع الله توجه kan jum annabi jume den lati berne mako metan no dume wadi ngam berne mako don jingana gonga largo je wore wore tero kan jum tikintamo tikku goman be ternu goman o hebran don bar jari indallahi ngam wala imana ko kilanta to allah ten do mema mo kibda ngafan godina be bi adama jo haja na dina to fit away to di hautan ko allah wada yi metor ke dum ko mata dum derna ko metana do sai mardo imana fu kanjuma annabi jo ne be bi ko kambe na wakati be jami na be mata ko ko mata der berde ma be dum metina be berde be jami mo ni wada min ga make be lentere annabi jo ajabo bo berde mo metti o berni o tikki wakati o jangini be man kanjum dume be fama wo dai e fama bernu go mo jango bo ta be ngara jango bo ta be jama mo ngam yimbe be biete naaro yimbe gida jene yimbe gida sappo sene sappo buraga jene na da bor jene da bor sappo ya kay hokkam bor jene aina al aqal ya kilo wa shahida shahidun wa shahida shahidun min ahliha andi kangide sappo na buran andi kangide sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam sappo ni tilka asharatun tilka asharatun kamila amma da hayru da barka inda Allah suba barka inda ghairi Allah halek gal halaw ruwa foto inda ghairi Allah hayumkin gamburan wadai banni to indari quran bo to quran na daga Allah min wala wajadu fi ikhtilafan kathira al mas'alatu as-sabi'atu 10 al qa'idatu al kulliyah bi qawlihi innaha sunan owi mas'ala wal sappo e jeego wallo sappo e jeeri da wallo qaida kubi dinka owi annabi joida hokkabe yo ko de pindi bidai adama al qaida al kulli do qaida man do ko ta maha ngurtina juziyat dume qaida regle general kala regle bo bodi ko nastada der modu ko di kuje non far inkeje nastander modu nastander modu kanjo on manal qaida al kulliya me manal qaida kulliya ha jison gollo o wi en gurtini qaida wol man rcc wol man famnan on gol mas'ala to ko wadi bawo do nandi be do ha nu paye kam pat nastander ka do man ko inde man lati fere bo hakika kam gotel tan mi hakika gotel zaman annabi jo giya do be jibino je be ngarata dum wakati fere wakkati fere be ina boje be resek be gada tan hande na be gadan giya be gauri be gadan giya be tala gauri be gadan giya be lowa der ton milk be gadan giya be lowa der ton dume grenadine jillo hamara ku vanille kris gadale ku je fere giya marum comprimé kal kal tullan giya mahallu gwanjamu hakada qaida sariyawi sariyawi kala ko itti akilo paddu giya ko inde sanji bo kan ido tamma qaida kulliya kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram kala ko wiki ni fu giya giya bo bu haram kala ko sudde akilo fu kan jumaado bidwaji bo banni qaida wal qotul annabi jo kayen kuje dudde jangara nasanda qaida man kanjum wi al qa'idatu al kulliya li qawliha inna sunan nda ko jamdon yam nda ko bidon mi dungano won ngadon do kanjum woni date assalam kam gotal wi be tariqa al muhammadiyya datal muhammad sallallahu alaihi wasallam amma su on jofi on do wanaki am on ngadi on koy kuje mon on bidi do le gallo on ko ti le garon turnake on ko ti le garon iliyake bon sa on nasila won date min kam mi wadairu kanjum gadan do bo pat waddata dalila qur'an waddata hadith wala ala dariala surna go wala asmawi wala mutasarrari wala muwassal imam malik jan fungala kanjum annabi jo innaha sunan da do dum tati min kam mi waddai da teban
jenga bi kan jenbi mi wonno tukte do Allah barka Allah Allah kawon Allah jafo ya fon Allah jamni tino yamni tinawon amma wittorago gal kuje de kam namin wadi ha moy be dari be yami annabi jo be dari wadi dum la annabi jo kam na wala mo be dari he fer be dai ko ngara be biyan nabi jo wadan mille ba je be ngata kan janabi jo holli be wi be yo do kam dum date date bangdan bawam do kala da sabo persiran do jono do mudum daye da san yo enen annabi jo di wolwan go annabi jo wi'en innaha inna sunan dado dum date date de do de kalkan en de gurtinan en datal mako en godaje tabitir godo datal mako fala walan nattabi'a tariqan ghayra tariqati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam taban in karan hado mas'alon gollo bi billahi azza wa jal فرأينا طيبا مسألة جدود إجامهم الأمتها المسألة الثامنة عشر في الدرس القادم بمشيئة الله النصر التي نتجر بنيرو عندنا إن ورجو إن خيرو النصر التي نجبن إن كل ميرم إنو بروفيت أبو برقر درس رمندو ورنا إن إعلان بإذن الله عز وجل ودي درنا من قلت قلت دي بوريرو نفسي إسلام ودي داسنو بدو دين عن الكتاب موضي عن نقود ما جمان alhamdulillah jomi rawamen en handi dibe be famiji mabbe be nasiya islam jangal wadan ha nokkure man jangoto Allah tan moy bi iznillah la bitra kala bi adama jomaran do bawde o wallan be lumse ma ko wallan be ko wawata wallan be mededi ko kata yimbe man ha hollabe kambe man do be nasdi der dina jam yimbe man bodo andi tibe do gondi be mabbe na dum dina lenyol go tum dina kabita adama fu inna akramakum indallahi yatqakum kanjum wade tenedu shabab alislam ina bitra yimbe wawande wallugo man habbi rojik jangal man gal wadan jangoto Allah tendo moy witer odi goto wawata wallugo lumse modum dume modum kala nelal makon par yottoto ha yimbe man birni Allah azza wa jal en nottoro Allah tendo fedina islam Allah tendo hokka en barjari ha irin jangin go irin yimbe banni andina be dina islam en nan be jotta derrabe nastube dina islam ketum be annabi jonoy e be annabi jo wadana be kuli zahiriya be jangay kawaro tan dole se be janga se be mara jangino se be mara andino se be mara andino qur'an dum do do medenen bubo Allah tendo wallu en Allah tendo fondu en Allah fondu en wallo tirgo innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum Allah tendo hoynan en yakeji meden chaddi Allah jippinan en jambe de en alizi meden innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhil ash-shirk wal mushrikeen subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi وصحبه ومن والاه وتبي طريقته الى يوم الدين واخر دعوانا يا عباد الله ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته